أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Banndiraaɓe, caggal yettude Allah e juulde e Nelaaɗo makko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, en ngarti haa jooni e yewtere meɗen Konngol Lislaam, yewtere nde mbaɗeten ɗo e ayaawo men Piindi TV kala ñalawma aljuma so tawi oɗo sahaa yonti. Hannde noon kaaleten, inchallah, ko spécial ko faati e juulde, gila e asakal muddu hoore haa ko faati e sunnaaji juulde koorka. Nde wonnoo ko heen tiindiɗen. Eywa, asakal muddu hoore ko caggal neɗɗo hoori lewru koorka ndu haa timmi, asakal ngal ine waɗɗo. Eyi, ko waɗɗogol sunna. Ine waɗɗi. Eyi, jamaanu noon mo ngannduɗaa ko heen woni ko waɗɗotoo, ko ñalawma cakkitiiɗo e koorka o so muti. Eyi, ñalawma cakkitiiɗo e koorka ka, so tawi naange mum muti tan, ko ɗoon woni asakal muudo hoore fuɗɗiima. Ɗo jooni, yaaruɓe ɗo, woɓɓe mbi alaa, ko fajiri. Ñalawma dewɗo heen o woni ñande juulde nde, so fajiri feeri, ko ɗo asakal ngal waɗɗi. Ɗum jooni, so a nanii ɗum, so tawi ko so fajiri juulde o feeri, ñande juulde nde fajiri mum feeri, asakal waɗɗi, asakal muudo hoore waɗɗi. Ko suka jibinaaɗo, ko adii fajiri nde feerata juulde, so on o yaltinante asakal muudo hoore. So tawi noon ko ma fajiri juulde nde feeri, nde o jibina, hankadi on o limetaake e yaltinanteeɓe asakal muudo hoore. Aha. Ko hono noon ine waɗɗo e neɗɗo, so tawi ɗiɗo sarɗiyeeji tati pawiima e makko, timmi e makko. Ko adii ko fof wiyaama nde o wonata dimo. So a nanii ɗum noon, wonaa no mbiyeten nii tan ko mi dimo walla mi wonaa dimo, ko mi nanngam, alaa. Firti ko neɗɗo maccuɗo mo ngannduɗaa koye kalfaandi kalifa makko o woni, maccuɗo mo sariya anndi ko maccuɗo o, mo sariya jaɓi wonde ko maccuɗo, ko oɗo wiya yaltinta asakal, sabu kanko ko kalifa makko yaltinanta mo. Kono ko neɗɗo rimɗuɗo e hoore mum, ne yaha haajuuji muɗum, ne jogii projet ji hoore muɗum, ne jogii golle muɗum, kaalisal muɗum ngal jogii, no welira ñaamrata, eey, to wela naannata. Oɗo ko dimo to sariya, to hoore makko ɗo. Kala ko waɗɗi, ko sariya ñaawi e dow dimo, ine waɗɗi e makko. Hay so tawi o wiyata, "Minen ko mi maccuɗo." Aha. Walla ko mi korɗo. Ko ɗum o nootirto. Haɗata ko waɗɗi e rimɓe ɓe sariya ɓe haali ɓe, ko ɗum woni ko waɗɗi e makko, sabu ko dimo to hoore makko ɗo. O wonaa maccuɗo. Eey. Kono noon kadi joomum wona juulɗo, sarɗi immiijo o, mo wonaa juulɗo yaltinta asakal muudo hoore. Tataɓo o woni o hattana e waktu nde waɗɗii mo nde. Eey. Ñande juulde nde tawa omo hattani. Walla omo waawi ñamlaade, te so o ñamliima omo waawi yoɓoyde. Omo jorti, omo waawi yoɓoyde, eey, o ñamlo. Kono noon, so tawi mo ko ñande heen ko baasɗo, oɗo asakal ngal waɗɗaaki mo. Te so ñamliima kadi, walla so ñamliima ni o heɓata, alaa mo mo ñamlo, ma walla so ñamliima o heɓata, o ɗaminaaki heɓde no yoɓiri ñamaande nde, oɗo yaltinta asakal muudo hoore. Oɗo yo yaa o jeye e jaggooɓe asakal ngal. Ko hono noon asakal ngal waɗɗoto koye dow hoore neɗɗo oɗo mo mbiɗen. Eey. Ina waɗɗi e kala juulɗo kadi mo ngannduɗaa nafaqe muɗum koye dow makko kanko waɗɗi. Aha. E geɗe tati. Gila e ɓallodal. Wayno jinnaaɓe makko ɗiɗo, miskineeɓe, koye makko waɗɗi nde o yaltinanta ɓe asakal muudo hoore. Eey, walla ɓiɓɓe makko worɓe ɓe ngannduɗaa kellifaaka tawo. Walla kellifaama kono kattanaani e faggitaade, faggaade jawdi. Eey, walla ɓiɓɓe rewɓe, ɓiɓɓe rewɓe kam ko ma njaha haa ndese, haa naatda e joom galleeji muɗum en. Humaama, joomum humanaama kono hurtoyaaki tawo. Oɗo haa jooni ko baaba o waɗɗi, nde yaltinanta mo asakal muudo hoore. So tawi noon hankadi o naatdi e gorko makko, hay so arti galle baaba ɗo o jooɗi, gorko o ɗanni, ko gorko o yaltinanta mo. So ɓe naatdi tan hankadi gasi. Aha. Eey. Eywa. Ɓiɓɓe rewɓe ko hono ni. Walla o yaltinana, ɓeeɗo ngoni ko faate ɓallodal. Eyi, woni jiidigal. Eyi, walla e bannge resondirde, omo yaltinana debbo makko o asakal muudo hoore muɗum. Aha. Walla debbo baam makko, baam makko miskiina o, omo yaltinana ɗum. Baam makko e kanko, kamɓe ngondi koye galle makko. Walla wona galle makko ni, kamɓe koddi toon. Baaba o ko miskiina, kanko omo jogi, omo waawi, ko kanko waɗɗi yo yaltinan baaba o. Eyi. O yaltinana debbo baaba o kadi, baam makko, goggo makko, mo baam makko resi o. Eywa. On jooni ko baaba o waɗɗino yo yaltinan on, ko kanko yaltinanta on. Eyi. Hay ɓii baam makko kadi, ɓii baam makko miskiina o, o yaltinana baam mum, o yaltinana kala mo ngannduɗaa baam makko so joginooma, ko kañum yaltinanta joomum, o yaltinana ɗum. Aha. Walla e tataɓo o woni e bannge njiyaagu. Eyi. Wayno maccuɗo makko, walla maccuɗo baam makko, eyi, walla maccuɗo neene makko, eyi. Eyi, walla maccuɗo ɓiyiiko ni, ɗon ɗo ngannduɗaa ko kanko yaltinanta ɓe, ɓe kattanaani yaltinande koye maɓɓe, kanko yaltinanta ɓe, eɓe ngondi e maccuɓe maɓɓe, kanko kadi yaltinanta maccuɗo joomum, ɓay omo hattani kanko. Eyi. Asakal muudo hoore noon, yaltinte ko muudo. Muddo wiyaama ko kilooji 2 e nayaɓal kilo woni feccere liibaar, woɓɓe mbiya genwal liibaar. Aha. Won wiiɓe ni yo waɗe kilooji 2 e liibaar ɓuri hoolnaade, sabu ɗon ine luure seeɗa. E kilooji 2 e nayaɓal liibaar, ɗum woni ko yaltinte ko. O yaltina ɗum noon e ko nguura, ko ɓuri jaaleede, ko jaalaade to woni ɗo, ko ɓuri waawde ñaameede. Wayno so ko leydi men ɗo jooni ko maaro yaltinte. Maaro ɓuri waawde ñaameede. Ne waɗi heen gure kadi woɓɓe eɓe haa jooni eɓe ñaama gawri ñalawma o. Joomum ne waawi yaltinde toon e gawri. Aha. Eyi. Joomum en ne ñaama gawri, hankadi ne waawi yaltineede gawri, gawri walla maaro walla ko nanndi heen. Won yaltinooɓe kaalis fodde muɗum. Kono annduɓe heewɓe mbii ko sellata. Won wiiɓe ne sella. Kono noon ko selli ko, walla ko ɓuri yaareede ko, koye ñaamde yaltinte ñaamde. Sabu ñaamde nde e hoore mum wonaa fof. Ne waɗi geɗe ɗe ngannduɗaa ko kay ɗeen geɗe suɓaa wonde yo yaltine heen. Gila e maaro en, gawri en, e sifaaji gawri, gila e makkaari en, gawri, suuma en, neni ko en e ko nanndi heen. Eyi. Koye ɗum ɗo woni ko laaɓi ko. So a yaltini woni ɓay ene luura. Te yaltinde e maaro walla gawri luuraaka wonde ko noon waɗetee ene selli. Kono yaltinde kaalis o won wiiɓe sellata. Waɗde yaltin maaro maaɗa walla gawri ma. Jananeɗaa kam a aski asakal muudo hoore. A heɓi ko selli. Eyo. To ɗen o geɗe jiɗaaɗe heen, ina jeyaa heen yaltinde ɗum caggal fajiri feerde e ñande juulde koorka, ko adii noon yimɓe ine juuloya. Aha. Aɗa waawi yaltinde ɗum gila e jamma he, e jamma juulde o. Nde weetata wona juulde nde yaltina e jamma so naange muti. Kono walla balɗe ɗiɗi ko adii juulde nde. Eyi, wonaa noon ko ɓuri ɗum heewde. Ine sella. Kono accude haa ñande juulde nde so fajiri feeri, hade juuloyeede noon jaltinta ɗum. So a yaltinii ɗoon, ɓuri yiɗeede. Yaltinde ɗum kadi e ko ɓuri moƴƴude e nguura wuro ngo. Eɓe nguura gawri, eɓe nguura makkaari, e makkaari walla gawri suuna, e maaro fof ne wuure. Jaltina maaro, maaro kam ɓuri yiɗeede e gawri ndi elle. Jaltina ko ɓuri yiɗeede ko, ɗum ɓuri moƴƴude. Eyi, kono noon aɗa waawi yaltinde tan ko hakkindii ko. Ko hakkindii ko woni ko waɗɗi. Aha. Eyi, ko hono noon kadi ene yiɗaa tan neɗɗo mo ngannduɗaa ko baasnooɗo, ñande ñalawma juulde he tan Allah betti mo e ɓural muɗum. Eyi, oɗo ko ene yiɗaa tan nde o yaltinta, walla maccuɗo o wonno o rimɗi e ñande juulde he, kalifa makko rimɗini mo. Ene yiɗaa tan o yaltina e ñalawma he, kono waɗɗaaki mo. Ɓay ko caggal fajiri o rimɗina walla o heɓi. Ene noon kadi ene yiɗaa waasde ɓeydude e muudo he haydara, muddo ngo. Ɗum waɗi mawɓe meɗen ɓe, kamɓe ɓe keewno ko yaade ɓe cehane muddo. Ko ngannduɗaa koko eɓɓa haa timmi. Aha. Ko ɗum woni ko ɓe ɓetirta. Waasde ɓeydude heen hay seeɗa ɓuri moƴƴude. Tawa wonaa wiide waɗde aan aɗa welti, aɗa waɗa kilooji 3 walla kilooji 4. Alaa. Waɗde no Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam to haannunoo ɗo ɓuri moƴƴude. Eywa. So tawii no geɗe ngannduɗaa ene dagi heen, aɗa waawi renndinde muudooji keewɗi, totta ɗum miskiino gooto. Fodde yimɓe, mudduuji yimɓe tato, totta ɗum miskiino gooto. Fodde ko aan o e ko baam ma e ko neene ma. Walla muudo ma tan njaltinɗa, ɗum kattanɗa. Pecca ɗum miskineeɓe ɗiɗo walla tato kadi ene sella haa jooni. Eyi. Ewa. Kono noon kadi ene dagi yaltinde ɗum ko adii balɗe ɗiɗi. Ɓaawo janngo woni juulde, njaltina hannde. Walla janngo woni juulde, njaltina hannde. Walla ñande juulde nde njaltina. Ko adii juuloyde noon yaltinte. Eyi. So tawi noon ko ɓe ngannduɗaa ko kamɓe tottetee asakal muudo hoore, teskoɗen, ko ma joomum wona dimo mo halfaaka. Sabu kalfaaɗo o, nguura makko ko kalifa makko waɗɗi. So tawi kalifa makko ko galo, kanko ko galo. Ko mo halfaaka, on tottete. Hono noon kadi juulɗo tottete. Eywa. Min njii Konngo ɓe, juulde so arii ɓe ngona juulɓe. Woɓɓe coomdo e yalotooɓe ne naamndo asakal. Eɓe cakke. Eyi. Kettinaa toon taw wonaa juulɗo. Eyi, ko juulɗo tottete asakal muudo hoore. Mo wonaa juulɗo noon ne sakke sadak. Aha. Miskiina mo wonaa juulɗo ne sakke. Kono asakal muudo hoore ko juulɗo hokketee ɗum. Eyi. Foti ko baasɗo, ko faqiir walla ko miskin. Eyi. Ɗiɗo noon, miskin woni mo alaa hay dara. Hay dépense makko kala nde o fini ko ma o fewja. Faqiir noon woni mo ngannduɗaa o alaa nguura hitaande, ko waawi wuurde mo hitaande. Faqiraaji heewi, enen ko ɓuri heewde e meɗen ken faqiraaɓe. Mo ngannduɗaa hannde so jooɗinooma dawaani, o alaa ko ne wuurna mo lewru, oɗo wuurna galle makko, walla ko ne wuurna mo hitaande, oɗo ko faqiir. Miskin noon woni mo alaa hay ɗum kisa. Ɓeeɗo fof ina totte asakal. Eyi, wadde ko ɓuri heewde, jaltinoowo asakal muudo hoore, omo jagga, heewɓe ne njaltina, kono tawde woɓɓe so ngaddi eɓe jagga. Ñande heen eɓe kattani. Kono noon, ɓe ngalaa ko ɓe nguurdi fodde hitaande walla ko nanndi heen. Eɓe njaltina, eɓe njagga. Ko nayaɓo o kadi, woni joomum waasata wonde Haashimiyanke. Haashimiyanke woni waasata wonde sarif, jaltuɗo e ƴiiƴam Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Oɗo jaggata asakal muudo hoore. Oɗo jaggata sadak. Oɗo ko hadiya jaggata. Hadiya noon e sadak ne seerti. Tottoowo mo sadak o, on koko yurmi ma ka miskiina, kanko saɓor ma, omo hokku ma. Kokkoowo mo hadiya o, aɗa waawi ɓurde mo jawdi, o hokku ma. Ka ceerno makko, ka ƴiiƴam Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, aan ɓuri mo yodde wutte, ɓuri mo moyen ni, o itta 2000 walla 1000, o hokku ma, sabu ñaagaade heen Allah ɓural, jaggude wonde Allah ne ɓeyda mo heen. Sabu teddinde ma, teddinde ƴiiƴam Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, sabu yidde makko e korsa makko e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, o waɗan ɗum taanum Nelaaɗo, ƴiiƴam Nelaaɗo Allah. Ko ɗum ɗo woni hadiya o. Aha. Sadak noon, so neɗɗo wiima ndaa ko sakki ma tan, anndu wonde o jaggi kanko saɓor ma. Omo hokku ma e ko saɓor ma ko. Hadiya kadi rewetaake e yimɓe ne naamnde ko mi Sharif addu hadiya, no woɓɓe mbaɗata ni. Surtout banndiraaɓe am Murtaninaaɓe heewɓe. Ko Sharif arno ɗo juuraade on, ari ndaarde hadiya, alaa hadiya yahantaake. Sharif ko neɗɗo tedduɗo. Aha. Sharif ƴiiƴam mum ne teddi, wadde joomum yo teddin hoore mum. Hadiya koko nawante e joomum, kono joomum yahata ne naata e galleeji. Hankadi wayi hono njelaari ni. Eyi. Ngadde hadiya, ngadde hadiya, alaa, wonaa noon. Eywa. Neɗɗo noon mo hattanaani yaltinde asakal muudo hoore ne waɗɗii mo. Kono kanko coggu kilo maaro gooto o jogii goram. Yo yaltin. Fodde makko. Aha. Ɓay tan omo waawi yaltinde coggu kilo, yo yaltin. Eyi. Walla waɗɗii mo ko kanko e neene makko e baaba makko en. Kono noon fodde ɗiɗi o jogii walla tati. Yo yaltinan hoore makko. O yaltina neene makko e baaba makko. Eyi, walla o yaltina e joom suudu makko. Sukaaɓe heddiiɓe ɓe, o accira noon. Haa mo wuuri, so Allah tawnii en, kadi o yaltina ɗum. Eyi. Neɗɗo noon jogiiɗo galo, omo anndi rawane taw omo joginoo, kono o yaltinaani, o yejjunno walla ko nanndi heen. Haa jooni jippaaki mo. So wonii duuɓi 10 ni jippaaki mo. Ɓay tan nde arannoo nde tawnoo ko omo joginoo, o anndaano ina yaltinee walla o yejjitno walla ko nanndi heen. Hankadi haa jooni o yaltinat ɗum. Aha. Hay so tawi duuɓi keewɗi ɓenni, o yaltinat. Eyi. Caggal noon en njaltini asakal muudo hoore haa gasi ñande juulde nde. Ko adii fof ina yiɗaa wuurtinde jamma juulde o. Ɗum noon ko juulde koorka e juulde taaske fof. Janngo wonata juulde, hannde jamma ngimmoɗaa. Ina ɓuri moƴƴude e tataɓal jamma cakkitiingal ngal. So a leliima haa 4 heures du matin ngimmoɗaa toon. Mbaɗaa zikruuji, njuulaa naafilaaji, walla mbaɗaa zikruuji, Allahu akbar en, la ilaha illallah en, salatu ala nabi en. e ko nandi hen, gurtina jamma o. Ko hono noon kadi so weeti lootoɗa, lootngal sunna iidi. Aha, hono lootngal janaba lootirirte ni. Sa lootima noon ha gayni a salligto. Eyi, lootaniɗo janaba ne wawi yaade tan juuloya. So memtaki, lootngal sunna, sifa lootngal sunna, jaadugal e sallige ngal. Kono lootaniɗo sunna aljuma, walla o lootani sunna iidi, oɗo alay sago o salligo. Eyi. Eywa. Ko hono noon kadi, ene ɓuri yiɗede kadi, lootngal ngal wona caggal fajiri feeri. Eyi. Ay lootngal juma, ene yiɗa sa lootima tan paya juma, jama, juma. Jokkodira ɗum. Kono lootngal julde, wona ene yiɗa ya jokkodir. Sa welama lootɗa gila caggal fajiri, joɗɗa ha kacirɗa ha ɓooya, puɗɗoɗa yaade. Hono noon kadi ene yiɗa wadde latiji urɗi walla cuurayeji urɗi mbaɗa e ɓandu ma ha uura. Aha. Ko hono noon kadi cinkoɗoɗa wutteji joɗɗi. Eyi, wutteji kesi noon ɓuri yiɗede e julde. Aljuma ɓuri yiɗede ko comcol danewol. Kono julde ɓuri yiɗede e muɗum ko comcol kesol. Eyi. Mbaɗira ɗum sabu feññinde neema Allah e yettirde ɗum Allah. Eyi, ɓorŋaade comci ɗi noon, e waɗde uranteeri e ko nandi hen, ko juuloyowo e mo juuloyaani fof. Rewɓe jooɗiiɓe e galle, rewɓe settooɓe basalle en ko nandi hen, kamɓe fof ɓe mbiya yo ɓe ñaanto. Sukaaɓe ɓe ngannduɗaa ɗaɓɓiraaka e muɗum en ni juulde waɗɗaaki e muɗum, walla waɗaaka sunna e dow muɗum en fof, ene yiɗa yo ñaanto. Galle o fof yo ñaanto. Waɗa uranteeri, eywo. Hono noon kadi ene yiɗa saɗa juuloya, njaara koyɗe, mbasa jolde e oto ma, walla waɗɗaade e puccu ma, walla soko mbabba ma. Eyi, saɗa yaha. Artugol ngol kam ala ba, sa welama jola e oto. Kono noon kadi ene yiɗa saɗa yaha ndewa e ngol ɗo laawol, saɗa arta ndewa e laawol gongol. Sa immima galle ma aɗa juulo e laawol ngol ndewɗa ngol, saɗa immo to juulirto aɗa arta ndewa e laawol gongol. Aha. Ine yiɗa. Ko hono noon kadi ene yiɗa sa fini ñande julde korka, kaccitoɗa, taƴa, hade ma yaade juuloyde. Hay soko tamoro ñamɗa, tamoroji tati, walla ndiyam ngoɓɗa, walla ka kaccitiɗo ha reedi heewi, puɗɗiɗa juuloyde. Eyi. Ñande julde taske noon ene yiɗa nde jomum wasata ñamde, wasa yarde, jogito ha arta iidi o, fuɗɗo taƴde. Ene ɓuri yiɗede kadi jomum taƴira heeñere jawdi muɗum, walla heeñere layyotoɗo o, kanko ko surga o layyaki, walla ko hay so wona surga ni, sabu layya ne waɗɗi surga e mo wona surga fof. Aha. Ene waɗɗi célibataire e mo wona célibataire fof. E kala kattanɗo layya ne waɗɗi ɗum. Joni noon, hay sa ala layya, ene yiɗa, so tawi layya mo tenkata e muɗum o, aɗa wawi heɓde e heeñere so tawi juɗama, eywa, taƴira ɗum. Kono noon ko yiɗa tan. Kono sa arti, aɗa wawi heccitade. Eyo. Ko hono noon kadi, eywa, ene yiɗa yaade to juuloyde de, caggal feergol fajiri, caggal fajiri. Aha, mbasa yaade law law. So tawi noon aɗa andi to juuloyta to ene woɗɗi ha ɓurti ko ma njaha ko adi fajiri, ɗum ɗon ala baasi. Eyi, aɗa wawi yaade, eywa, ko adi fajiri. Ko hono noon kadi, sa yalti galle ma ha jottoɗa juulirde nde, gona e wiide Allahu akbar, gona e habbirde. Aɗa wawi wiide Allahu akbar tan sa welama. Eywa, ene moƴƴina noon wiide Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Woni Allahu akbar, Allah ɓuri mawnude kala ko mawni. Allahu akbar, Allah ɓuri mawnude kala ko mawni. Allahu akbar kabira, Allah ɓuri mawnude kala ko mawni. Kabira o mawni e manngu ngo omo handi kanko Allah, manngu ngo ala to fuɗɗi, ala to haaɗi. Walhamdulillahi, denndaangal jettooje ngoodani Allah kasiran ko heewi. Wa subhanallahi, senaare woodani Allah bukratan kala subaka, wa asila e kala kikiiɗa. Joomun wona wiide ni. Ha o yetto juulirde nde, o wona wiide noon kadi ha almaami ara. Almaami so yettiima wuurnetaake, kañum. So yettiima jooɗotaako, naflata, watta hay dara. Aran tan, ɓe kabbira, ɓe njuula. Eyi. Hono noon kadi feññinde kabbiraali ɗi, kabbira ɗum dow, daande dow, ene yiɗa. Aha. Mbaɗa, ngona wiide Allahu akbar kabira doole. Aha. So tawi kon jeeyi to juulirde to, ngona wiide noon doole ha waɗa olel. Eyi. Ko hono noon kadi ɓuri yiɗeede ko juulde iidi, juule e diŋiral, boowal waasa juuleede e nder jama. Aha. So tawi noon ko nokkuji ɗi ngala boowal, to ngonɗon ɗo, leegal mon ala bayal. Ko jama woni toon. Eyi, juulen nder jama he, ala baasi. Aha. Ɗum ɗon ala baasi. Eyi. Wayno Makka en kadi, e Madina, juulde e jama he ɓuri moƴƴude toon. Aha, e booɓe muɗum en. Nde wonno jama o, kañum ene jogii ɓural muɗum keeringal. E kono noon kadi caggal Fatiha ene yiɗa ko ɓuri yiɗeede almaami jannga sabbi hisma rabbika al a'la. Aha. E darde adiinde nde. Darde ɗimmire nde o jannga waddu he. Ala, o jannga washamsi waddu ha ha. Darde ɗimmire nde. Eyi. Walla o jannga heen, ene yiɗa kadi haa jooni, wal layli idha yaghsha. O waɗa khutbaaji ɗiɗi, hono khutba juma ni. Kanko almaami o, ko heen jeya. Eyi. Ko hono noon kadi khutbaaji ɗi ngonata ko caggal juulde nde. Aljuma, khutba bo o adoto juulu ngu. Kono noon, juulde ko khutba o sakkitto, eywa, juulu ngu. Ko hono noon kadi ene yiɗa sukaaɓe rewɓe e worɓe fof, e sukaaɓe fof, ɓe ngannduɗaa njuulu wonaa ene waɗɗino e maɓɓe juuloyde wayno juma en, kamɓe fof ene yiɗa e maɓɓe nde ɓe njuulata. Wiya hay rewɓe wonduɓe e ella, njaltan yaha to juulirde to, ɓe ngona baŋŋe noon ɓe njuulata, kono ɓe ñaantoto haa ɓe njooɗa, kamɓe rewɓe wonduɓe e ella ɓe. So ɓe njehi noon ɓe njoño baŋŋe, ɓe njaha juulirde to. Aha, aha. Ko hono noon kadi, eywa, habbiraali ɗi kadi ene yiɗa caggal, eywa, kala juulɗeele joyi ɗe. Haa teŋti noon, surtout noon juulde taaske, haa wona hedde balɗe nayi. Aha. Eywa. Wiide walla Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Ɗum ɗo jooni ko caggal juulde taaske. Eywa, kala ñalawma, kala waktu caggal juulde nde haa woni balɗe nayi, ñande fof, e walla ñalawma battuɗo nayaɓo woni balɗe tati caggal juulde nde. Kala nde joomum juuli waktu tisbaar, takkusaan walla futuro geeƴe fof rewna heen ɗum ɗo. Kono noon kadi njuulu ngu, eywa, almaami ine habbira e darnde adiinde nde kabbiraali joyi, taw kabbiraali harminirdu ko heen jeya. Darnde ɗimmiire nde kabbiraali jeeɗiɗi mbiyatnoomi, habbiraali harminirdu taw ko heen jeya. Darnde adiinde nde. Darnde ɗimmiire nde kabbiraali joyi, taw kabbiraalu nde o immitto e sujuudu he, o yaadinan heen Allahu akbar, on alaa heen. Aan o daɗaaɗo, a daɗaama, a tawi almaami ine jannga, habbir kabbiraali ma jeeɗiɗi so tawi ko darnde adiinde nde. Eey, so tawi ko darnde ɗimmiire nde, a tawi almaami ine jagge koppi, walla ine simoore nde janngata nde, habbir kabbiraali ma haa gasa tawoyaama. Eey, so tawi koye koppi tawoyɗaama walla ko waawi wonde fof. Aha. Banndiraaɓe, wayno ko joginɗen hojomaaji timmi en kaaran ɗo. Eɗen ñaago yo Allah hokku en waɗde sunna o, yo Allah jaɓan en denndaangal ko koorɗen mo e lewru koorka ndu. O yaafo en pergite meɗen, hokka en taweede koorkaaji keewɗi garooji, taw eɗen celli, eɗen kisi, eɗen kattani. Hono noon kadi, oɗon njarlo, oɗon njaafo, minen min njarli, min njaafima, yo Allah renndin en, yarlo en, yaafo en. Yo Allah hokku en taweede juulde mo wuuri, yo Allah jaɓan en dewe meɗen Allah. Wonno ko yewtere meɗen Konngol Lislaam, eɗen njaaratno to bannge caméraji to, musidɗo meɗen Djiby Dieng, to bannge montage, musidɗo meɗen Ali Fall. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.